jam geno waali fini wiyete men ñande mawnde 17 Seedto 2026 ine hawri e 29 humtorano 1447 fergo kongudi dabbi ndunu e donande ndunu ɓurɗo duuɓi won e leppi walla leyɗele hettata hen tan ko keccuɗo ɓuri tengtude ko e laamuji walla jiiji walla e leppi fuuta ko ɓurɗo duuɓi tan jogoto wona ɓurde jangde wona ɓurde barke ala ko ɓurde duuɓi Duɗal Pulaar Murtuɗo JOOB yo jam ñallu ñallen aduna mi woyi o aduna mo keddotoɗo wodani mo garden tampude foftere weɓani kewɗo haajuji e goƴaji ɗi nandani goto fof kondo fiya umata lurani e o aduna sa mijima mbiya ɓoyde jarani aduna kewɗo jarabuji ɗi dadde hen weɓani lawol ko gotol poccigol rewde weɓani ɗo kaɗaɗi keewi giɗaɗi pamdani jawdi fonda e wonki warde hay hunde wonani ndereru heewi nundal weɓani yimɓe elle liɗɗi mbawgu moɗa hukkidde wodani ko haɗi miijoɗen ko arata haytani kala ko woni e leydi ma wontu leydi mayde hay goto ɗaccani poɗodiral leyɗele saɗaya hay sibra ɓurani golle bonde ngam jawdi ndina worde wodani kala ko ndi heewi saɗaya 7 metreji a ɓurani fiileye ma ha tiiɗa tawa ɓortude wodani tawa aɗa woppi kewɗi ɗi dande memani turniɗo taara ummade wodani ko woni ko aada yurmini nde batta nde belani ɗo yiɗɓe goppayo o aduna murtade wodani ɗo giɗo dusata giɗo ha nanna e gaska ɓernde welani rewata hen tan ko ceeragu e yewende ɗo haaɗi wodani mo yewni mayɗo yewende mum gasani sabu ma abbomo jiidal wodani wadde mbatten hakkillaji men e o aduna so jumre waɗani kala ko cukagu waɗi so mangu ittani on yo andu battere mum jango pewani koye o aduna dañete laakara mo bonani koye o aduna gollante aljanna mo nadde weɓani jomam ya yafomi tawde mi timmani ya ɗawmin e nge jeyge nge dadde weɓani mbaɗa min e yurmede ma hewde nde famɗani ya dandu min bone nge jeyge nge ñifoɓe godani amin amin ya bajjo mo hono mum wodani ya dandu min ñande dadde weɓani lamtoro Sal Abdoul Toksel Duɗal Pulaar Murtuɗo JOOB yo jam ñallu ñallen hen